Jamwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mawɗon wonde dunde babande adama nde kala min bismimon e kelle gadande robindo jayndeji e subaka hande o talata nogas lewru août 2024 bismilimon e robindo jayndeji puɗɗortenen ko jaynde gendire leydi Sénégal jaynde Le Soleil yarti e jillu mawɗo leydi o son excellence Bassirou Diomaye Faye toon to wuro teddugo ngo Touba ngam heblanade grand maggal mo Touba kanko horejo leydi ndi jaɓɓimomo Khalifa général des Mourides Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké kanko omo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye o yindiri Khalifa o kono Khalifa o ne wayno e yiide omo ganduɗa ko kañum jogui konngol Khalifa o Serigne Bass Abdou Khadre holliti gilli kam e hormo mo Khalifa o jogui e fewde kanko mo ganduɗa ko président de la république kono noon kanko Bassirou Diomaye Faye hunima ƴettidde pellite mawɗe beele tigi safrude ɗeɗo diƴƴi ɗe ganduɗa ɗel ɗe ganduɗa ko diƴƴi toon to wuro teddugo ngo Touba jaynde l'évidence article mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement Cheikh Tidiane Dièye haalulaji hakkude makko tawi ko conmam cottuma makko e Cheikh Dieng ex directeur général mo ONAS ɗum ɗon ko caggal tumimo tumaji mawɗi ɗum ɗo saabi évidence arti e namdal yiide oɗo saaha beele pollugol wallahi kanko Cheikh Tidiane Dièye kono ɓe garti mo ganduɗa ko Mabouba Diagne jagorɗo kalfinaɗo ko yetno noon ndema kam e gaynaka e jonde nde o joddino e on ɓe ganduɗa ko agriculteur en évidence ha joni waɗi namdal yiide Mabouba Diagne jagorɗo kalfinaɗo ndema e gaynaka mbiyen l'élevage comme agriculture mbare tigui omo faami ndeɗo eɓɓore yetende le projet mo Ousmane Sonko kam e Bassirou Diomaye Faye jaynde info quotidien jaynde l'info arti koye jillu kanko président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to wuro teddugo ngo Touba Serigne Bass Abdou Khadre joguiɗo konngol Khalifa mo Touba holliti gilli kam e corse ɗi kanko Khalifa o jogui fewde président de la république kono kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti o saaha woni ko yitno noon e yidde makko ko momtude ha laaɓa safrude ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa ko toon to Touba alhaali ndiyam diƴƴe tuɗoje ɗe kono kadi addude ndiyam kelelam e ngoɗo wuro ngo Touba jaynde info arti ha joni omo ganduɗa ko El Hadji Malick Ndiaye jagorɗo kalfinaɗo yangarta transport arti e caɗele ɗe ganduɗa ko oɗo saaha tawade ɗo e ko yitno noon e leydi Sénégal to banggue transport jaynde las arti koye jillu ngu Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi toon to Touba yidirde e Khalifa tedduɗo Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké kanko Bassirou Diomaye Faye e gon jillu e yiide jaynde las Diomaye explique le projet au Khalifa kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye président omo tigui fammina wonande Khalifa o projet mo jogui ɗon ɗo Touba jaynde l'indépendant arti koye gon jillu toon to Touba le président de la république kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti ko addi e eɓoji makko gadani ko wuro teddugo gon to Touba ko momtude ha laaɓa ɗeɗo diƴƴe tuɗoje tampinde ɓesguji ɗi kono kadi wawde wadde feere addude ndiyam kelelam ma belɗam e wuro teddugo ngo Touba kanko Khalifa noon o yetti Bassirou Diomaye Diakhar Faye e yidde mum comme e darde mum fewde e diine l'islam e yiide Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké en ƴeewoyto jaynde tribune arti koye kaɗo haala jubal jubbanti e yiide jaynde tribune jubal jubbanti wonti dengel ɗum noon ɓe garti koye alhaali haalulaji mawɗi toon to jagorgal kalfinagal ko yete ko Dieygu ministére du commerce directeur général pour autonome Dakar Waly Diouf Bodian e jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement Cheikh Tidiane Dièye on mo ganduɗa ko kañum folla e direction mo ONAS Cheikh Dieng haalulaji mabɓe ɗum saabi jaynde tribune arti holliti o yiide omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dièye kam e on ittaɗo e ONAS Cheikh Dieng yiide jaynde tribune hakkude Cheikh Tidiane Dièye jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement e Cheikh Dieng ko guerre des versions kono ɓe garti e men ɓe ganduɗa ko agriculteur en kolliti alay saago omo ganduɗa ko Mabouba Diagne jagorɗo kalfinaɗo ndema kam e gaynaka waɗa audit wawde nebbisade ko fatuno noon e 120 milliards ɗum noon ko ɗum ittuno beele ko yettuno noon e gawdele ko mbiyata ko semence tawi noon ɓe kolliti alay saago kanko jagorɗo ɓe mbawa tigui ƴewtade ɗen koppareje ɗo nanna to banggue alhaali caɗele wonande oɗo carugol ko mbiyata ko semence jaynde Sud Quotidien arti koye président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko fatuno noon e jandidgol
ko yitno to bange dissolution assemblée nationale suudu sardeji leydi ndi yidi jayinde Sud Quotidien oɗo saha horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye face à la réelle politique kono ɓe garti eko fatuno non e wonande omo ganduɗa ko gardiɗo sénéra Babacar Diagne waɗi alerte tawi ko ha joni non erade ɓen ɓe ganduɗa ko téléji kam e caktirde e radio ji ɗi ndema mbawata tigui rewidade wonande yoga e won kuule ɗe ganduɗa ko alay saago ɓe mbawa ɗoftade ɗum. Jayde Les Échos arti koye kan haala les radio télévision ji wonande caktirde ɗi kamɓe téléji hani e site uji en ligne oɗo saaha de goni koye e gurdam musɗam ɗum saabi kamɓe ɓe ganduɗa ko patron de presse en ɓe mbaɗi erango huccodirde jandiyankoɓe ɗum noon ko subaka janggo kono kadi ɓe garti kamɓe Les Échos jillu ngu Bassirou Diomaye Diakhar Faye e waɗi toon to wuuro teddungo Touba o jeeti toon pellite wawde safrude dijƴe tuɗoje addude ndiyam belɗam toon to Touba. Jayinde Rewmi Quotidien arti koye toon to Touba jillu ngu kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi toon to Touba kanko horejo leydi ndi holliti halifa o ko ɓuuri 243 bus wondude e lande jordi train ɗum ɗo kala ma yaltine beele wallude ya garta ɓesguji ɗi wawa webtinande ɗumen to banggue yaade mumen toon to Touba kono kadi holliti ko fatuno noon e 3e voie toon to autoroute mo avenir ma feɗɗite beele ha joni webtinde ko yete ko ya garta ngam keblonogol grand magal mbo Touba yide Rewmi Quotidien. En ƴeewoytu jayinde le verdict arti koye jillu kanko horejo leydi ndi toon to Touba o holliti o saaha kay mo daro lang beele safrude ɗeɗo caɗele dijƴe tuɗoje toon to Touba ittude ɗeɗo dijƴe ɗe ganduɗa ko tampinde ɓesguji ɗi kono kadi addude ndiyam ma belɗam kellam toon to wuuro teddungo ngo Touba yide jayde le verdict. Jayde l'exclusive arti koye ziyara mo kanko chef de l'état waɗi toon to Touba kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti halifa tedduɗo o ene jeeya kene eɓoji makko ɓurɗi mawnude ko safrude ha laaɓa ittude ɗeɗo dijƴe tuɗoje toon to Touba kono kadi addude toon ndiyam ma belɗam e yide jayde l'exclusive. Jayde l'observateur aux sources des mots haala ko kanko horejo leydi ndi o ɓuuri yewtidde hanko halifa tedduɗo toon to Touba ko fewti e ndiyam tuɗo jam toon to Touba kono kadi ndiyam ma belɗam addude ɗum e wuuro ngo kanko horejo leydi ndi o holliti ene jeeya e eɓoji makko ko adi ko foof ko safrude ɗen caɗele toon to Touba ittude dijƴe tuɗoje kono kadi addude toon ndiyam belɗam kono observateur arti ha joni e haala conmami cottumami hakkude Cheikh Dieng kam e Cheikh Tidiane Dieye guila o ita toon to ONAS kanko Cheikh Dieng o haali haalulaji mawɗi fewde e oɗo mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement Cheikh Tidiane Dieye. Jayde Besbi le jour arti koye jillu kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye toon to Touba halifa tedduɗo Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké holliti kanko horejo leydi ndi nde o uddinanta dame wonande ɓesguji leydi Sénégal ha ɓuuri tengtude ɓen ɓe ganduɗa jadani makko e sungoji ɗi kono kadi udditande dame ɓesgu Serigne Touba kono Besbi le jour arti e garde à vue omo ganduɗa ko nalanke Sidi Diop garde à vue mo waɗa hanki o toon to gendarmerie mo Hann. En ƴeewoytu jayde li quotidien arti koye kan haala to banggue wonande jillungo toon to Touba eɓɓoje mawɗe e pellite mawɗe ɗi kanko horejo leydi ndi o hunini omo ganduɗa ko halifa tedduɗo mbo Touba safrude ha laaɓa ɗeɗo caɗele to banggue dijƴe tuɗoje toon to Touba kono kadi addude toon ndiyam belɗam kelalam e yide li quotidien kanko Bassirou Diomaye Faye veut étancher la soif à Touba. Uddirten ko jayde coftal ɓalli tribune sport arti ko yitno noon e préqualification to banggue fuko cenglel kamɓe rewɓeɓe keblonogol coupe du monde 2026 baroɗe leydi Sénégal to banggue rewɓeɓe hanki oɓe poti e Hongrie ne wayno mbiyan tigui ɓe cammini leydi Hongrie tawi koye groupe C oɗo saaha kamɓe baroɗe leydi Sénégal eɓene keblono tigui ngam hawridde e ɓen ɓe ganduɗa ko Brésil. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓindo mon e kelle gadan e roɓindo jandeji subaka hande o min dokka on aadi alarba janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jeego min jogo mon on jarama.